waawaa noon joofnirde ngardiin ndi so wonaa mi yetta, mi teddinira hono ngol ɗo lefol, ngol lefol ɗimmol daarol Nelson Mandela. Ngenndiyankooɓe ɓiɓɓe Mauritanienaaɓe, ɓe njaɓaani fuunteede e hoomteede, darii darnde laŋ e wooteeji jawtuɗi, mbeddanii en kartal, ɓe mbii ina wona tigi rigi. Mi yetti kala e mooɗon tampunooɗo heen, eno fotiri fof. Jettooɗe keeriiɗe noon faade terɗe AJDMR. Ɓe ndañnoomi yillaade heen to dowlaaji Europe, dowlaaji Farayse, Italie e Belgique, to Amérique, ko wayno New York, Philadelphie, Cincinnati, Memphis, Columbus. Sukaaɓe AJDMR e rewɓe AJDMR, doole meɗen tiiɗɗe, ɗe ndappata. So Allah jaɓi ma won. Ko ɗum ɗo noon firti hankadi no mbirumi ni, ko heddi ko ko hare politique. Alaa e sago laamuuji ɗi ɗi kaɓe. Haa ko njiɗɗen ko siine, so tawi ko naatnude ɗemɗe men ɗe e jaŋde, ɗe ngonta ɗemɗe laamu. Ko ɗum addani mi rokkude doole ɗe fof to bannge politique. Mbeɗa anndi kadi wonde onon e koye mon on paami ɗum, sabu wooteeji 2007, 2007, holliri wonde on paami ɗum. E 2009 ne kay, on kolli wonde ko Ibrahima Sarr ngonduɗon. Haasidaagal waawaa, hulɓinde ittataa, bonnude innde nafataa. Ko goonga noon, naafigeeɓe e yimɓe seyɗineeji kaalaani goonga, kono noon ɓe bonni ɓerɗe wonɓe en. Heewɓe mooɗon ɓerɗe mumen cokitaama, hoolaare mumen egginaama, kono noon no mahaani hoore fusataa ɗum. Ko en jokkuɓe golle, sabu no keewɗen wiyde ni, so jamma o jaɓii juutde, en njaɓataa ɗaanaade, sabu hay muɗɗinde mo fe, en moffiɗi men. Kala tergal AJDMR, kala yiɗɓe AJDMR, yo taw ɗo jettoor faade mumen, e hesɗitinde aadi bila aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Hannde dey, banndiraaɓe, keɗoɗon ko Ibrahima Sarr, Ibrahima Moctar Sarr, ko ngenndiyanke e Radio Mauritanie, ko kanko kadi jokkata e ndee ɗoo yeewtere Kokoriko International. Keɗoɗon ko Kokoriko International. Mi heɓi ngartam lefol gadanol ngol mbaɗɗen ngol to batte jettoraaji mon e wasiyaaji mon. Ɗum kadi wonani kam mbelemma mawɗo e softeende yiɗde jokkude golle ɗe. Eɗen ciftora tan wonde Mandela jibinaa ko e nder dowla Afrik bannge worgo, wiyetee Afrique du Sud, e nder wuro Mveso, falnde Umtata, e nder diiwaan Transkei e hitaande 1918. Baam makko wiyetee ko Gadlaf Henri Fakandiswa. O maayi tawi Mandela ina yaara e duuɓi 9. Kono yummakko Noseki Fanni, ko kañum heddodii e makko, nawi mo to galle laamɗo Temmbu o, oon ina wiyee Jogin Taba. Tawi noon Mandela naati lekkol tuubakooɓe. Innde makko tigi rigi ko Madiba Rolihlahla. To lekkol to noon, o ɓeydanaa heen innde Nelson nde. On njii kadi wonde Mandela waɗi cukaagu mum fof ko e nder Kuunu. Ko ɗoon o fiji tigi rigi, kanko e sehilaaɓe makko. kala pijirlooji sukaaɓe mbaawnoo fijde e oon sahaa. Ina wayno sippiro en, ko wayno hare cabbi en, ko wayno waɗɗaade bamɗi en, ko wayno jeewte ɗiŋral en, fof Mandela waɗi. Nde neene Noseki Fanni ari noon e waynondirde e makko nde, nde nde muusi. Sabu ɗum omo woppa ɓinngel makko tokosel, kañum tan rutto faata Kunu. Kono Mande woppidaani mo e meere, sabu Mandela woppidaa ko e bammum, sehil bammum, hoɗɗo neede mo haa wonta catotooɗo laamu no mbiiron ɗen ni. On woni Jogintaba laamɗo Tembu en. Ko on woni jogorɗo heɓrude mo e ko jogorɗen yiide. Haa jooni duusata en to bannge gaaci ko Mool Baalel Ñaŋ mo ngadɗon hettaade o, Baalel Ñaŋ to Ɓokki. E o sahaa jooni ko Kolo Sall, so ɓooyii ma en ketto Mamma Gay. Madiba Rolihlahla mbiɗen, ɓurɗo anndireede Nelson Mandela, ko gorko jibinaaɗo e teddeendi. Sabu innde makko e hoore mum wii ko Roli, Rolihlahla firti e nder haala Hoose en ko doondiiɗo haala. Jooni noon, eɗen ndutto haa to galle laamɗo biyeteeɗo Jogintaba, jogorɗo rokkude Mandela needi haa waawa wonde no mbiɗen ni ballitoowo laamɓe. En mbiino galle Mandela en kañum en, ko ɗum woni gollal mumen e nder lasli, ko ɓe heedooɓe laamɓe, kono noon ɓe ngonaa laamotooɓe. Galle laamɗo o noon ina weli, ina ñaamee, ina yaree, ina yeewtee ne kay. No ñamakala en ɓe keewi wiide ni. On waɗi kadi muuku maaka follere ne moññoo ɗoon. Ɗum kono gawlo timminɗo golle biyeteeɗo Ibrahima Baye Boubou Mboup no heewi wiide ni. Kanko Mandela o nanngiraa e galle he kono ɓiɗɗo galle ni. O yaawi ni wowondirde e yimɓe ɓe. Hay liggeyaaji mettuɗi, muusɗi ɗi o heewno waɗde toon diiwaan Kunu to, wayi mo ɗo kono softikinaade ni. So tawi o janngoyaani, o yahat gese, omo remoya. Kono noon o nawata ko sareet. Heen sahaaji kadi o siftora ngaynaaka, o waɗɗo puccu, omo waaña colli. Sahaa so dañi sukaaɓe ɓe o waddi, ɓe o waawi sippirde, o ɓooro, o wona e sippireede. Walla kanko e sehilaaɓe makko, rewɓe e worɓe, ɓe njaha ɓe ngona e amoyde, rewɓe ɓe ina paɓɓa kelle. Ɗum fof ko e golle ɗe ɓe mbaɗatnoo. Nde yehi noon haa ɓooyi, o fuɗɗi yewnude hono yummiraaɗo o Noseki Fanni, o yewni ɗum no feewi, kañum wuro Kunu ngo e hoore mum. So wonaano tan jaŋde makko nde, wonɗo yetti e makko, wonɗo naati e makko, ina wayno ma ɗum tampii mo no feewi. Lekkol maɓɓe o noon ko huɓeere wootere sara galle laamɗo o. Ko ɗoon ɓe njanngata Engele, ɓe njannga Hoosa, ɓe njannga taarih e ganndal wertaango. Ɗum woni ko ɓe njannganoo toon. Ɓe mbinndata ko e alluuji biyeteeɗo ardoise. Janngintinooɓe ɓe, heen gooto ina wiyee Fadana, goɗɗo lomtiiɗo ɗum ina wiyee Jikwe. Kamɓe ɗiɗo fof eɓe mbattunoo e Mandela hakkille no feewi. Kanko ni, kanko Mandela o wii, so tawi o dañii toɓɓe moƴƴe e nder ko janngata ko, wonaa tiinnaare makko, huunde nde weeɓi mo tan. Wuro Makesweni noon ina wayno ɓuri mawnude e wuro Kunu, te kadi ina wayno kañum ɓuri tuubikinde ni. Hono Makesweni ko wuro ɓurngo tuubikinde e wuro Kunu. Doole yimɓe keewi ɓoornaade ko comci tuubakooɓe. Mandela kañum ɓurnoo jotondirde ɗo ko e ɓiɓɓe laamɗo ɗiɗo. Afo makko gorko ina wiyee Justice, kañum e miñum debbo ina wiyee Jikwa. Kamɓe ɗiɗo fof noon eɓe korsinnoo Mandela no feewi. Laamɗo e hoore mum, hono baa maɓɓe, nanngiri Mandela kono ɓiyum ni. O fonndunoo Mandela ko ɓiyi ko Justice. Kala ko ina ɓoornoo e comci, Mandela ko ɗin comci ɓoornetee. Justice ni hecci Mandela kene wona duuɓi 4. Kono noon Mandela alaa mo yeeɓata so wonaa yimɓe ɗiɗo. Baam makko hono Gadla Haari Fakan Yiswa rewi heen ko justice o. Caggal nde baam makko maayi noon, woni daarogal makko tan ko justice. Geɗe ɗiɗi ina tambi nguurndam o e no keswini. Diine o e laamu ngu. Ɗo laamu e diine njaadata. Laamɗo o ina ɗofto jamirooje diine ɗe. Gardiiɗo diine o ne totti laamɗo o geɗal muɗum haa timmi. Sabu so tiisi tiisi, ko laamɗo o taƴata konngol. Mandela noon ɓuraani heewde koyɗe e nder juulirde maɓɓe nde. Gila ni omo woni kuunu, ko sabu yummakko tan, hono Noseki Fanni, no wayno yiɗde diine o kañum e hoore mum, ko ɗum tan tagno omo yiyatno sahaa sahaa fof e nder juulirde maɓɓe. Kono ɗum wonaa yiɗde makko tigi rigi. Ɗo noon, alaa e sago alet fof o yaadata e laamɗo o kañum e ɓesngu muɗum, ɓe njaha juuloyde to église to. Waɗi sahaa gooto noon, Mandela wappi, o wappi laamɗo o, o yaadi e sukaaɓe ina ngarnoo ɗo e wuro Makeswini, ina ngari njillu, ina ngari yiilaade ɓe cippiri. E ɗum waɗetnoo, so ɗon ciftora to Fuuta to ne, ɗum waɗatnoo heen sahaaji tan sukaaɓe njaha sorbooji wuro e wuro. Ɓeen ne ko noon ɗum waanoo toon to Afrik bannge worgo to. Nde ɓeen noon ngari e nder wuro Makeswini, hawri noon e ñande alet mo fotnoo yaade to église to, hono Mandela nde wonnoo ko jiɗɗo sippireede, wappi yehi sippiroyi sukaaɓe arɓe ɓe. Laamɗo o tini, o jagga, o fiya. Gila ndeen noon o reenti no feewi waɗde ko ngannduɗaa laamɗo yiɗa, so tawii ko waasde tawtoreede hono njuulu ngu. Won goɗɗum noon ko heɓtinoo oon sahaa kadi Mandela, addani mo gacce. O wujjuno wutaandu makka e nder ngesa laamɗo o, o juɗi haa ɓenndi, o ƴakki. Ndeke noon, suka debbo gooto yiino ɗum, yehi haaltoyi to église to, sangara yimɓe ngone duwawuuji mumen. Ɗee ɗoo geɗe fof ndokki Mandela hakkille ko faati e laamu kañum e diine e doole mumen e nder renndooji. O anndi kadi e jaati fof artata koye laamɗo o. Huunde fof ndeke ina gasa e nder laamu. Miijo makko fuɗɗi mahaade ko faati e geɗe laamu. O janngi heen ko heewi e nder galle laamɗo o. O dañi tawtoreede ɗoon batuuji, batuuji keewɗi, dente temmbu en e kala sahaa eɓe njooɗoo, eɓe kaalda. Batuuji ɗi ngonaa dottaaɗi, ko batuuji e nder dumunna. So hatojinaama tan, laamɗo o nodda yimɓe ɓe. So ɓe ngarii, so ɓe njooɗiima, ɓe kaalda ko faati e geɗe maɓɓe, geɗe leydi ndi, ko faati e ndema, walla ngaynaaka, walla ko faati e yooro, walla ko faati e jotondiral hakkunde maɓɓe e tuubakooɓe ɓe, e sariyaaji mumen kesi gaddaaɗi, e ko nanndi heen. Kala tembunaajo jiɗɗo tawtoreede hono ɗiɗon batuuji ina bisma. Ɓe ngummoo to woɗɗi, ɓe mbaɗoo pucci, walla ɓe ngarda koyɗe. So batuuji ɗi noon ndaɗɗii, laamɗo o ina jogii ɓe wallondirta, ina mbiyee Ama Fakati en. Ɓe mbaynoo kono dipiteeji ni, kono kadi ko ɓe ñaawooɓe. Ko yimɓe tan suɓtaaɓe sabu peewal mumen, sabu ganndal mumen, haqqilantaagal mumen. Ko heewi e maɓɓe noon ina nganndi taariik leydi ndi e aadaaji muɗum. Ɗum ɗoon noon ina jeyaa e geɗe ɗe mbaɗi eɓe cuɓee. Ko adii nde batuuji ɗi njooɗotoo, laamɗo o nuldata ɓe batakuuji. Omo tintina ɓe wonde batu no foti jooɗaade. So ɓe ngarii, kanko laamɗo o, o jaɓɓoo ɓe, o teddina ɓe. Caggal ɗum noon, o habra ɓe holko woni sabaabu batu. Ɗoon hankadi, kanko laamɗo o, so udditii batu ngu noon, o haalnii ɓe holko woni faayiida batu ngu, o haaltataa so wonaa yimɓe ɓe fof ngasna haalde. Jiɗɗo haalde fof, suutat junngo, rokkee konngol. Haala haaju muɗum haa gasna. Batuuji ɗi noon ina njuuta heen sahaaji. Alaa mawɗo, alaa suka, alaa dimo, alaa diimaajo. O ko demoowo walla o ko jeeyoowo, yimɓe fof poti. Yimɓe fof poti e konngol. Kaalɗo fof heɗante.